darsu din mo ha joni Sheikh Khalil rahimahullah biiden so tawi o tamima o juuli kanko mo ganda ko celludo gondo e wuro mabbe mo dannaaki walla mo sellani walla dannido be fo kala hen tamido juuli ha pari ciagal mum so danyo yi ndiyam waktu o yawti wala yu idu hay goto mabbe filittako la sunnatin la tamantako sunna la tamotako neddo tamantako li sunnatin wonande sunna ay la sunnatin la tamantako sunna gondo e wuro mabbe celludo mo dannaaki ay ada he wuro mon wona dannido ada selli ala fo ganto hado ngoma memde ndiyam an atamanta ko sunna ay fa masalan atamanta ko sunna pamen non to o winama wa safarun ubi hali fardin wa naflin ando winama to nafila ina tamane gaso wi ma sunna tamantaake holko serndi dum sunna tamantaake holko serndi dum masalan sunna tamantaake ko wayno joni ko wayno joni idi ko wayno idi jidi joni idi adha wala idi al-fitr a ari e jogori juulede idi juule ande julde dum do darde de ko sunna jon non an o saado gonda do salligaaki ndiyam dam nanato e nokku tuma fo njaata ton ada hulituma njaata ton challi goda ngarta a tawat be calmini tawat idi ndi fatimama wana do witaake dum woni yo ataamo njula idi ndi mbasa salligaade sabu hodum sabu tuma fo njaata challi goda ngarta a tawat fatimama to non ko nafila ina tamane holdum masalan nafila jamma saidi tamade e saidi nafilde jamma njula ndiyam ala walla ndiyam ina wodi kuna su sadam memde atamo to njula e do holko serndum do ko ada huli hade sunna o fataade ma ada huli kay tuma fo njaata challi goda ngarta dum do o nafila badetedo do o sunna juletedo do fatotoma hay sondo ko dum dum woni a hulata dum ha mbiya joni hatimi yami salligo yo yomi tamo tammi juula sunna ala ko dum Sheikh Khalil haldo pamen pour ha sertaito la sunnatin sunna taman taake sabu kuldo tuma fo yahata salligo yo arta tawar sunna o fatori mama dum o taman taako dum sunna o yo o ya o salligo yo so arti o tawi sunna o be ngasnani o julda e mabbe dum woni juldele julde sunnande woni idio so tawi o tayi be calmini o julana hore mudum ay o julana hore mum sabu wana wonde o jogi ganto ala o mo susi ta e salliga do mo susi salligo o mo susi memde ndiyam te kadi o mo andi ndiyam dam nana do e o do galle ndiyam dam nana do galle da o mo andi so yotti ma do no waawi salliga de o arta kono non o mo huli so yehi ha o salligo yo o arta iwawi o tawa be calmini hulde mbo dum hadata wiyede yo o ya o salligo yo o wita o mbo do tamo o juula ala yo o ya o salligo yo so tawi be calmini aywa o juula na hore mum so arti be calminani o jokko e mabbe sondo non ko farilla wonno ma e ngaro hen so ko farilla wonno ay mandasi ande pamido la sunnati jonnon be be biiden ina tamo be do fof ande o ma la sunnatin o wi awla non hanti mustahabbu mustahabbu en taman dum do hono wite a taman taako wonande mustahabbu hunde yidande taman taake ay hunde yidande wasde ma danje ndiyam walla wiide tuma fo nja hammi to misalli go mi arta waye de do hunde yidande fatoro kam walla dum do ko yida tan dum taman taake hunde yidani tan tamantaake ko wayno zikuru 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 woni wirdude ni wirdu wirdude en dum tamantaake ay wirdu wirdu en dum tamantaake wirdu en ko yida sada wirda sala ndiyam non birdirta
tatan ko wirdu Allah e nelaado ko non jangtorta inde Allah ay masalan sayidi do julde he annabi sayidi julde he annabi kon non a wondane salligi a wita accumi taamo ha parapur ha mi jula he annabi ala julle annabi tan sayidi wadde astaghfirullah a wondane salligi a wita ko yomi taamano o do istighfaru mo badanmi ala atamanta ko a wada tan istighfar fodde ko bawda sayidi wiide la ilaha illallah a wondane salligi a wita accumi taamano la ilaha illallah kala dum jaka e dina l'islam ay den non do pameten kala gaddudo wirdu mudum wi kanyo wirdu o do he a wirdude sharde ko ma challi goda sa ala salligi ko ma taamoda ando ko dum wite o addi sharia dina keso dum a wite o addi ko jaka e dina l'islam o jeyaka ko jeyaka e dina l'islam o addi ko jeyaka e dina l'islam ko dina l'islam andano kanko addi du wadi wi'a dum yo rutte e makko hay goto hata jabdum rewrude Allah sabunani so tawi hay sunna atamanta ko sabu hulde faatorede ma sunna o aywa mustahabbu tamantaage wana deedo gede tamantaage ala kullali te fosa lamdi mo holko woni wirdu sada wirda wirdu ko yida wirdu de wa astaghfirullah julde annabi wiide la ilaha illallah dum hay goto wiitama ko waddi ma force ko ko yida kon dum do sada wonde ndiyam sada wondi e salligi ina moddi ina yida taada wonde e salligi kon sa wondane salligi wi a wadata dum so wana ada salligi wala so wana ada tami anda ka e dinul islam ay anda ka e dinul islam de kon kala gaddudo dum nanni he dinul islam koko ruttete e ma wite an ko gadduda ko dinul islam anda dum ay dum anda ka zamanu annabi anda ka zamanu sahababe anda ka zamanu malik en shafi en abu hanifa en sabu deftere nani ko dum jangini en ay de deftere ko jangini en haysa awondane salligi atamo taako ataman taako sabu julde annabi ataman taako sabu wadde wiide astaghfirullah ataman taako sabu wiide la ilaha illallah soklani ay haysa awondane salligi wi astaghfirullah hangoda julhe annabi hangoda wi la ilaha illallah hangoda en pami don do woni la sunnati be do be bi den e be taamo ko in adimu ma an kafiya be bi den e be taamo be pop in adimu ko so tawi be mbasi andito halni malan taamo todo e holko be taamanto ko dum jangimma ton jonnon holko takata be taamade in adimu ko so tawi be mbasi ma andiyam kafiyan jono jambe ndiyam dam ganda inabe yona jono ndiyam dam ganda jono dam inabe yona me anda pula rosi fami so ina fa so fa be ramon non ey jono yam mara dam ganda inabe yona yakfihi do woni in ademu ko so tayi be mbasi ma andiyam kafiyan jono jam ey dam ganda inabe yona so tawi ndiyam dam yonataama sa wi yo asalli godam dam yonata sa yi tan ha maskuda hore de ko don dam hatta dam gasa walla so tawi a wihi ha biida yo alol juude de ko don dam gasata dam haada don dam timminta salli yo lelnu dam taamoda njula tuko longal janaba kati ko non so tawi ndiyam dam nani dam yonata ma longal janaba sa wi yo a lotor dam janaba yonata taada wonde janaba kono dam yonata a lelna dam da taamoda njula e lela dam da taamoda njula kono be biya a lotan non tayi chobe nan he maada hakkunde wuddu e koppi lota dum apere taamoda njula e sabu dam yonata biiden addata be taamaade ko so tayi be mbasi ndiyam jono jambe aw walla khafu be kuli be biiden e be taamo walla tawa be kuli bisti imalihi e hutoraade ndiyam dam neddo huli hen maradon nyaw ay huli so wi yo hutor ndiyam dam ina hen huli nyaw haddum addan dum nyaw rafi
ay araf ina wayta ko kanko on jarribi hore makko andi de gañande makko so witan yo salligo tan e dum adna dum wala ndiyam dam dam do ndiyam so witan yo salligo tan dam o adna dum nyaw e ina andi dum wala ala ko doktoraabe andube andube kali dum be wi o zamanu dam do ndiyam kala mo accande mem de ndiyam baadam ni ma addan dum dum woni nyaw kon do so o huli dum o accha ndiyam dam o taamo aw wala o huli ziyadata hu ko beydaade nyaw o mo wondi e nyaw o mo huli so tawi o sallegi ma ndiyam dam tan salligaade ndiyam dam beydana dum rafi beydana dum nyaw do yo o taamo o juula hati o salligo yo o taamo o juula aw ta'akhura walla nebde bur'in cellal walla ombo andi ombo jogi gañande so wi'i yo o salligo beydana dum rafio rafio beydoto gañande de beydo yawata sellu so huli dum do do yo accu ndiyam dam o taamo o juula hey yo accu ndiyam dam o taamo o juula aw walla abasha muhtaramin ma'ahu aw walla o huli dum woni adasha ko dom do yede muhtaramin dum woni bahima mo ganda ko kormado do makko do haywan muhtaram mana daba mo ganda mo jogi hurum hey mo jogi hurum hey ko wayno hayso ko beyi makko bali makko hayson do ko rawandu makko raddoru wala rawandu makko aynoru hey dum do fof so huli wonde o mo jogi ndiyam so salligi ma ndiyam dam tan wana pour kanko de kono mbewa mba o jogi do mba bay domda so ba yarani i wayi mba maya wala mba loro wala rawandu du so yarani ina wayi du loro wala du maya yewde hayso ko daba hayso ko rawandu hata salligo woppan rawandu du ndiyam dam woppan mbewa mba ndiyam dam en jangino to e riyadu salihin baghaya baghayun min baghaya bani israil en jangire dum to riyadu salihin o arino o yi rawandu e sera hawla rakiya rakiyatin yaduru hawla rakiyati rawandu o andi ko dum daandu o jettani dum ndiyam o yaltinani dum ndiyam o yarnindu o yafora sabudum nan to riyadu sa jangire dum do rawandu de dum daandu o yarnindu o yafora sabudum ay do kadi sheikh khalil ko dum haldo haysondo ko rawandu haysondo ko mbewa mbalu nagge bahima fof sa andi asalligi matan dum loroto danyata ndiyam ko yari wana ande ko daba o e hore makko an hata asalligo tamo ngacchana ndiyam dam on daba mo gonduda ayde ala kulli halin dum woni aw adasha muhtarimin ma'ahu mbo o wondi daba mbo o wondi kanko jom ndiyam dam ay dum do ko daba buri hande non sondo ko hore makko hulno tawi dam ndiyam o mbo andi so tawi tan o salligi madam o sahade o tampani o sa mbo way salligaade dam o dom daani kono non tuma fo o hotoyta ko kikiide tuma fo o hotoyta to ladde o woni o waawi o tampoya domka so salligi madam o saha tuma fo wonoyta ha kikiide o hota o danya ndiyam addana dum problème mushkil hati o salligo yo accu do ndiyam dam o taamo o juula ay yo accu do ndiyam dam o taamo o juula ay inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'uzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا
so don ben insha Allah tagal yettude Allah subhanahu wa ta'ala e julde enelaado makko Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ko darsu men bo bawno den wadde e sahaaji jidden do jokkude woni de do daftare mukhtasar wanande Sheikh Khalil rahimahullah ala madhhab imam Malik rahimahullah rahmatan wasi'a darsu men hande ina foti fuditaade e fasulun yatayammamu dhu maradin wa safarin ubiha li fardin wa naflin hande ko fasulun bo ganduda janginta ko yowiti e tamamuye hol tamo todo hol dangnanado yo tamo e holno tamorte o holko addata sababu neddo o tamo insha Allah ko dum woni ko o do fasulun halata tayammum e ngandi tamamuye ina jeya ko hertori e lenyol men nelado lenyol goldo lenyol nelado Allah sallallahu alayhi wa sallam ay lenyol nelado goldo woni ko hertinira tamamuye ay leddi gadinodi di kanji di tamo tanoko enen Allah wadani en dum rukhsa en Allah newnani en dum hadi sattu e meden enen badana de leydi ndi ina laabi neddo hen waawi tamaade juula hay fodde ko hay sondo ko fodde duubi sappo adanyaani ndiyam no hadu seje ngardi ada waawi tamaade juula ay hadis goto ari odo no wite hadiso hadis Jabir do annabi nelaado men sallallahu alayhi wa alihi sallam wita uudidu khamsan lam yudahunna nabiyyun min al-anbiya'i qabli nusirtu bir-ru'bi masira shahrin wa ju'ila li al-ardu masjida wa dhuhura ay bimmi wadanama leydi ndi ko jama e ndi laabi fa ayyuma rajulin min ummati adarakathu as-salatu falyusalli kala he modon neddo mo ganda e lenyol am kala do waktu heftima juul ay tamo juula kala do juulda juulde ma ina sellina jabe ina sirti leddi gadinodi di ay ala kulli halen leddi gadinodi kambe so be danyani ndiyam dum woni be tamo tanoko walla be juula tano kadi so wana e nokkuji dum woni jamaaji dum fof dum wonno ko mashaqqa he do mabbe enen Alla newnani dum goldo lenyol ay ala kulli halen dum wadi Alla wi falam tajidu ma'an fatayammamu ay so on danyani ndiyam tamode kalande on danyani ndiyam tamodon sabu Allah ma yuridu Allah li yaj'ala alaykum min harajin walakin yuridu li yudhhirakum ay Allah muyani de wadata e meden chadele ay enen Allah muyani de wadata e meden chadele ala kulli halin kon dum ko ni'ama bo Allah wadani gol do lenyol amma non tamamuye kongudi nan ton mbele tamamuye kanyum koko bamtata tajerena walla ala kanyum koko daktinantama ko kadanoda mana ko dagananoki ma koko daktinantama julde de tan jogay andube mbi tamamuye koko bamtata tajere comme no salligi bamtirta tajere ni kon sa yaari ngol te ngol buri sellu buri jogade dalil wonde tamamuye koko bamtata tajere no salligi bamtirta tajere ni kon sa yaari ngol sa tamani matisbar ina sella taman juuliro ya dum takusan juuliro ya dum futuro juuliro ya dum geje tawde tamamuye o bonani te akade adanyani ndiyam tamamuye o bonani sa yaari koko bamtata tajere no salligi o ni kon ko nyaawore salligi tan comme no challi gorannuda juuliro ya tisbar takusan en tant que o bonani tamamuye o kadi ko non te ko gol do buri sellu yogay andube ko gol njaari hay sondo madhhab Malik rahimahumullah kambe be jaraani gol kambe be njaari
ko kongol biingol wonde taama muye ko ko bamtata ko ko daktinantama ko kadanoda ko harmuno in harmi njula a salligaaki a taamaaki taama muye o ko daktinanan matan julde de kono wana ina bamta tajerende dum taki mazhab be njari wonde so tawi a taamima njulda tisbar taama muye o dangnanoma tisbar o tan ha njula mujarradu asal min de gasi farilla goddo so aroyi hayson do taama muye o yakkaaki a dañani ndiyam so takkusan ari ko ma taamoda kadi ndi juula hey insha Allah paamen don moji aywa kanko jom kanko muallifo Sheikh Khalil rahimahullah o wi fasulun yatayammamu ina taamo zu maradin jom nyaw nyawdo ina taamo naam zu maradin wa safarin e gondo he dangal gondo e dangal kadi ina taamo o biha dangal dangnanangal bo taw ko dangal degingal e dangal degingal andi kam mazhab yari dangal ta ko degingal so gal daga ki firti o taamo ta ko sabu ko dum ruksa wadanta ke ruksa mo ganda ko e dangal gal daga ki woni kono ede gandi kadi ko buri selule kadi o do masala hay son de jom dangal gal wana degingal basu yala o taamo ey ombo taamano li faradin wa naflin ombo taamano farilla e nafila ey so yidi nafilde jemma walla nyaloma o dañani ndiyam ala ombo taamo o nafila su ko farilla kadi ombo taamo o juula dum ma o haaloy non holko addata be taamo wa hadirun e tawtoraado sahha celludo taw gondo e wuro muen o dannaaki o kadi ombo taamano li janazatin wanande goski kono do enta ayyanat so tawi goski ki ko ko toddimbo e ta goski ko toddimbo holdum ko adinde o sankade o wino o wasi kanko yo cernokari julmo cernokari o sankima cernokari mbo o wino yo julmo ina o saha wawa ina wondi e nganto pour salligade koko taamoto nden do dum woni tawde koko toddino dum do ko o taamoto do juulambo ey do ombo taamo o juulambo kono sondo fo o toddano ki dum dum woni o taamotano ko juulambo ey mazhab yaare o taamotano ko juulambo sabu dum woni ko fardu kifaya idha fa'alahu al-ba'du sagada anil baqina so wobbe challigi ma juulimbo kanko o saha o dañani ndiyam ndiyam alaado kanko basi ala dum woni o fukko e ga makko ay fukko yo tawnon kadi wana mo ganda farilla mudum o zamanu ko taama muye tan don kadi paamen don so tawi kanko farilla makko o sa tisbar waqtuji di fof so di ngari kanko ko taamotodo tan kanko dum tan o sa ko dum woni julde makko paske bonde gando o do biya basi ala o taamo o juula maydo hay sondo toddaaki dum basi ala kadi soko aljuma kadi o taamo dum woni o juula don kadi ma e ngaroyton ey do yo taw li janazatin ta'ayyanat goski ganda dum woni koko toddi be dan goski ki inta ayyanat so tawi ki toddi tawi koko toddimbo aywa todda golgol no biiden ni tawa ko adinde o mayi o wiya ko kaari o wasi kanko yo juulmbo te kaari on wona o saha do do ndiyam ala e ndiyam ala o saha hay son do obo wona obo gañide kono ko ndiyam ala o saha do kanko do woni do ndiyam ala pour o waawa salligaade do den ombo taamo o juulambo ay wa illa mas'ala goddo kadi be kala dun tawa ko sharia woni ko toddi cerno holdum do wona maydo toddinombo kono ko sharia toddimbo paske ko kanko tan waawi do julde maydo kanko goto waawi do julde maydo kanko goto pet to non do o sa ndiyam ala te la budda o juule do joni te ndiyam ala do joni ko sharia toddimbo ay kanko tan waawi juul do kadi o taamoto o juulambo e wiyama kadi do ombo taamo o juulambo
ɗum woni wa hadirun sahha wa hadirun tawtoraɗo mbo ɗannaaki celluɗo ombo tayita ko sahata ko celluɗo tigita o wondaani e nganto e ta o wondaani e nganto ombo tamano li janazatin wonande goski eyi ombo tamano wonande goski ombo ɗum tamano kono noon ɗo ɗum woni tawa inta ayyanat tawa ko toɗɗinooki ɗum eyi inta ayyanat tawa e ko ɗum toɗɗino holɗum ɗum woni no kaalirɗe ni ta e ko ɗum toɗɗino walla sharia woni ko toɗɗimbo ta kode ko celluɗo alda e nganto ko holɗum ɗum woni sabu tan so wiyo o yaa o yiiloyo ndiyam o arta waawi o dañata walla tuma o artata han tawa o fotiino juuleede tawa ɗum woni ina ngantinii dal pour o yiiloyo walla alaa ndiyam alaa ndiyam alaa ɗo ombo taamo eeyi ɗo ombo taamo wa fardin gayri jum'atin wa fardin e farilla gayri jum'atin mbo wonaa aljuma farilla kadi ina taamane eeyi ombo taamano ɗum woni farilla ombo taamano ɗum woni farilla yo taw noon wonaa aljuma so ko aljuma ɗum woni aljuma sabu hulde faatoreede aljuma o ɓe mbi a taamantaako ɗum eeyi sabu hulde faatoreede aljuma o a taamantaako aljuma o eeyi kono amma so tawii ko waktuuji neɗɗo tawa ina ɗo wuro mu'en kadi ina selli so dañaani ndiyam walla alaa so anndii tuma yiiloytoo ndiyam artataa waktu o faatiima ɗum ɗo ombo taamano ɗum wonande fardin farilla gayri jum'atin wonaa aljuma aljuma gonɗo ɗo wuro mu'en a ɗannaaki kadi aɗa selli a taamantaako aljuma sabu hulde tuma fof njiiloytoɗaa ndiyam ngarta tawar waktu o faatiima ɗo takata haa taamoɗa eeyi takata haa taamoɗa eeyi no mbiɗen nii noon hay ɗum ne ko ɗum luural woodii wiiɓe so tawii tan no anndii tuma fof o yahata o salligoyo to arda tawa juma o faatiima woodi wiiɓe kadi o taamoto juula juma o eeyi ɗum fof noon so en nanii ɗum yo taw wonaa ɗum ɗo woni farilla ma o saha masalan aan ko a taamotooɗo tan so aɗa juula tisbar ko a taamotooɗo so aɗa juula takkosan ko a taamotooɗo o saha ko taamaamu e aan sabu aɗa jogii nganto addoo ngo aɗa taamoo ɗo kay a juulat a taamoto njuula aljuma so a nanii taamaamuye aljuma juulirtaake taamaamuye ko kulnooɗo tuma fof yahata salligoyo to arta tawat juma o faatori maama ɗum o wiite mahallul xilaaf woodi wiiɓe alaa hay so a tuma fof njahataa calligoyoɗaa ngarta juma o faatori maama yaa salligoyo ngarta so a tawii juma o ɓe ngasni njuula tisbar eeyi woodi wiiɓe kadi alaa so a anndii tan tuma njahataa ngara ta juma o faati maama taamo njuula kono ɗo ko mbo ngannduɗaa ombo anndi ɗo omo selli tigi ko tuma fof o yahata o salligoo arta o tawar waktu o faatiima ɗum juma o gasi ko o wiite taamotaako juula aljuma kono mo ngannduɗaa farilla mum o sahaa kanko juulɗeele mum fof so mbo juula ko taamotooɗo sabu nganndo o kay hono wiite ombo juula ombo taamo o juula aljuma eeyi ombo taamo o juula aljuma eeyi wa fardin gayri jum'atin jooni noon ɓeeɗoo pap kala hen mo ngannduɗaa a taamiima njuulɗaa so a taamiima a juuli walaa yo iidu hay gooto heen filittaako eeyi so a dañoyii ndiyam a filittaako tawde waktu o yawti a filittaako eeyi ɗum woni walaa yo iidu filittaako ɗum woni neɗɗo so taamiima o juuli ayi hoɗum ko a jamiraaɗo ko sharia yamirma yo a waɗ sharia yamirma yo a waɗ sharia yamirma yo a taamo a taamiima a juuliri ɗum woni waktu o taamaamuye haa a gasni ɗum woni ɗo wiitaako yo a filitoyo juulde nde alaa a filitoytaa ko juulde nde eeyi ñawɗo o e ɗanniiɗo o ɓeeɗo ɓee taw limtuɗen ñawɗo e ɗanniiɗo o ɓeeɗo hay gooto e maɓɓe wiitaake yo filitoyo eeyi ngaren heen darsu tataɓo haa jooni cheikh Khalil rahimahullah caggal mbiiɗen so tawii o hulii neeɓde cellal
so salligima ma nemnan dum cellal rafi makko yo tamo ay pamen non tama mu ye musibbe julbe ina wadi he julbe heewbe kambe pitali mabbe di jida tama mu ye ayya neddo ina lora hore makko eta e dum do e salligi tawa holaaki tama mu ye holaaki elle wona nelaado yamir madum elle wona alla yamir madum tawa holaaki bal accu so tami ma julian tawadal wobbe ina bayina julani ni dum non pamen ko wasde holaade ma taw ko alla halam ma ko walla ko nelaado halam ma ko ina wadi e mi badi pecce didi wodi yimbe hay so i jogi nganto fongo tamde neddo yo tamo fitanu makko du yida yeah, yida holaaki dum sa holaaki dum non ko jari wattude haqille neddo faama dum kade ko alla yamirma dum ko nelaado yamirma dum yeah. Sabu hadis nan ton do nelaado wiita as-sa'id tahirun as-sa'idu tahiru wudu'ul muslim wa illam yajid al-ma'a 10 sinina yeah, leydi lamdi woni salligi juldo hay sondo o danyani ndiyam fodde duubi sappo leydi lamdi woni salligima taamo njula ay heddi non fa in wajadahu so danyoyi ndiyam falyattaqillah yo uhul allah o salligo ay wadi ton feccere wonde de non ben kadi be jombin dum ha yombi ay neddo tawa na way salligo way danje ndiyam kono koko wurta tan e tamamuye noni wadi gantoji wadi gede takoje ma tamare sa tami makari den don gede godani an a julani hey don kadi ko jari wattude haqqille hey mas'ala goddo nan ton surti o do zamanu kadi ombo heewi lamdede haaleede woni so neddo huli buubol finti ina foti lotade janaba ina buubi ha asusa memde ndiyam te kadi a danyani ko ada wulnira ndiyam hey so tayi ka ada danyi ko wulnire ndiyam a wulnan ndiyam dam lotoda janaba so tayi non a danyani ko ada wulnira ndiyam teena buubi a susa lotade hewbe fuga haawu en bi ko ata moto njula hey ata moto njula taamo da njula ala kulli halin taamo da njula sabu en kalino dum hadis goto ari hen Amr ibn Asi radiyallahu ta'ala anhu wadi non o taminoma o juli saha bubol ay bal accu sa ko julnuno elle yimbe makko be kanko sa julnuno de weti o dum halana annabi dum an a juli julnuda ta ko tamida ala wonde janaba lotaki o wi annabi aha parce que komi ciftordo kongol alla do wi wala taqtulu anfusakum inna allaha kana bikum rahima ay odo ay allah wi hato mbare pitali mon hato mbare ko e modon ay wala taqtulu anfusakum o wi tawde allah wi hato mbare ko e modon inna allaha alla kana bikum rahima allah de ko jurmoto don ay te gandumi somi tamima ina waagi addana kam rafi wala mayde hen e somi salligima astaghfirullah somi salligima kon ko dum tagi tamimi njulmi annabi dejja e hunde halani ay ala kulli halin kon hewbe anduwe don kadi na jaardum kon la budde ne do waasa danje ndiyam da wulniri e ko wulniri ndiyam dam waasa danje ko wulniri ndiyam dam saniyan wona kadi so tawi tan wi yo loto ina way addana dum rafi ay wala maya hembom rafi bond kon te alla yi wa ma ja'ala alaykum fi din min haraj hey alla wadanaani on he odo diine bittende alla addiraani diine ha wonana en cadeele bittende ala kon biiden sheikh khalil rahimahullah o wiido so tawi neddo o ina wonde huunde hormande so huli tan hormande ngandi hay ko daba haywan mbewa mbalu nagge hay rawandu taw ko rawandu do sharia yamirmano yo a jogito rawandu raddo wala rawandu renoru ay sa andi sa salligi matan dum do loroto hata
salligo taa mo njuula aw walla be ɗolabi hii talafa maalin aw huruja waqtin eeyi aw walla eeyi ɗum woni aw walla be ɗolabihi walla o huli aw walla o huli be ɗolabihi e ɗaɓɓoyde mo ndiyam ɗam o huli heen talafa tilfaade maalin jawdi eeyi o huli heen jawdi ma tilforo mbo so ɗaɓɓoyi ndiyam yowtaamo o juula eeyi yowtaamo o juula aw walla o huli e ɗaɓɓoyde ndiyam hee o huli heen huruja yaltude waqtin waktu cuɓaaɗo o eeyi o huli heen tuma fof o yahata o yiiloyo ndiyam o daña o salligoo o arta o wiya ombo juula a tawat waktu cuɓaaɗo o yawti eeyi o huli ɗum walla o yananaa ɗum walla o jikki ɗum ɗo yo o taamu o juula sabu ɓe mbii reende waktu ɓuri reende laaɓal eeyi yo taw tan ɗum anndi so yehii o yiiloyiima ndiyam haa o wii yo o dañ o salligoo o arta walla hay sonndo ko toon waktu o kay o faatorte haydar nde wootere o heftotaako e ndeer waktu he waktu cuɓaaɗo o noon waktu cuɓaaɗo o ɗo yo o taamo tan o juula eeyi yo o taamo ɗum woni o juula alaa kulli haalin aywa ɗum woni aw huruja waqtin ka adami munaawilin aw aalatin ka adami ko wayno wasde kadi munaawilin beeɗowo ndiyam woni dokkoowo ndiyam wona tawa neɗɗo o nan ɗo e suudu mum ina lili ndiyam ɗam nanɗa kono o waawa immaade o heɓa ndiyam ɗam eeyi o dañaani gaddanɗo mbo kadi ndiyam ɗam dokkoowo mbo ndiyam te o waawa immaade o addanoya hoore makko ndiyam te noon waktu o yonti waktu o yonti yo o taamo o juula eeyi yo o taamo o juula ɗum woni ko hon noon ka adami hono waasde munaawilin beeɗowo ndiyam ndiyam ɗam nan ɗo kono a waawa immaade ƴettaaɗam sadalla ka kaana ɗa aɗa wondi e rafi a waawa immo ɗo ngonɗaaɗo kono so a dañii noon gaddanɗo ma haa ɗoon aɗa waawi salligaade eeyi waawi taa neɗɗo koko toŋnga walla koko haɓɓa walla ko sellaani waawa immaade eeyi jooni ɗo so waktu o yoni hay gooto a heɓaan ɗo gaddanooma ndiyam alaaɗo taamo njuula eeyi taamo njuula aw aalatin walla ko njogoram jogoram aala woni woynu ndu nani ndiyam ɗam nan ɗo e ndeer woynu ndu kono baagal alaa eeyi baagal ko ƴoogiraa njaltinaa ndiyam ɗam alaa waktu o yoni taamo njuula te ndiyam ɗam nan ɗo woynu ɗo kono taamo njuula par ce que a alaa ko aɗa yaltinira ndiyam ɗam a taamo to njuula eeyi jooni noon ɓeeɗoo ɓe mbiiɗen ni ɓee ɓe mbiiɗen yo ɓe taamo ɓe njuula wa hal ina haafa fawaatahu bisti imaalihi khilaafo jooni ɓeeɗo ɓe mbiiɗen yooɓe taamo ɓe njuula eeyi ɓeeɗo jooni wa hal mbele ɓeeɗo foof eɓe taamo so ɓe njiɗii juul hay sonndu neɗɗo ko gonduɗo e janaaba ina haafa ko so tawii o huli fawaatahu faataade waktu o faataade waktu o bisti imaalihi o huutoraade mo ndiyam ɗam ko ɗo wiitee yo o taamo so huli wonde tuma fof o wiita yo o salligo taa waktu cuɓaaɗo o yawti ko ɗo wiitee yo o taamo eeyi walla alaa ɗum anndi ko waktu cuɓaaɗo o walla alaa ɗum woni so tawii jooni ombo waawi walla alaa ombo wiyee yo o yah yo o yah ɗum woni o salligoyo o arta hay sonndo ombo tawa waktu cuɓaaɗo yawti o juula e daririyu he eeyi ɗum woni wa hal mbele ɓeeɗo fof so ɓe njiɗii juulde ɓe taamo neɗɗo o ina haafa so huli fawaatahu faataade waktu cuɓaaɗo o taa ko waktu cuɓaaɗo o
bisti maali hi hutoraade mo ndiyam mbele ɗo yo o taamo yo o taamo o juula walla ala ɗo omo waawi wasde taamaade o yaha o salligoyo hay sonndo omo huli waktu cuɓaaɗo o yawtat hay sanndo omo annde suma fof o salligoyto o ara tawa waktu cuɓaaɗo o kay yawti nden o juula e dari riiwe mbele o taamoto o juula e waktu cuɓaaɗo o walla ala o yaha tan o salligoyo o juuloya to dari riiyuto woni hen khilaafun eeyi mi annda so en paamiiɗo eeyi woni hen khilaaf masalan woodi wiiɓe ɗo so tawii o anndi tuma fof o yahata o salligoyo o arta taa waktu cuɓaaɗo o yawti yo o taamo o juula ɗum ko konngol woodi wiiɓe ala so tawii o anndi so o yehii o salligoyiima o arti goonga nii waktu cuɓaaɗo o yawti kono noon maa o jul e dari riiyuhe wonaataa waktu o yawtii fesde ko e dari riiyu o wonaataa waktu o masalan wonaataa naange muti kono tawa koye waktu dari riiyu jooni anndi waktu ina waɗe muhtar e dari riiyu jooni noon koto dari riiyu to woni ko juuloyta so yehii o salligoyiima o arti hawrata koto dari riiyu woodi wiiɓe aha hay sonndo tan tuma fof o yahata o salligo o arta tawa kay omo heftoo dari riiyo yo o yaha o salligoyo o ara o juula e waktu dari riiyo he anndaa so en paami ɗum woni heen khilaafun khilaafu no woodi wiiɓe ɗum woni so hulii tan tuma o huutoroyto salligoyto ndiyam ɗam o arta tawal waktu cuɓaaɗo o yawti yo o taama woodi wiiɓe alaa tawi tan no anndi o salligo yiima o artii o juulat e dari riiyu yo o yaha o salligo o ara o juula e waktu dari riiyu he ɗi konngol ɗiɗi ngonɗo ɗum waɗi o wiyen khilaafun eeyi inchallah ngaren heen darsu nayaɓo haa jooni cheikh Khalil o wii wa jaasa janasatun wa sunnatun wa mashu mushafin wa qira'atun wa tawafun wa raka'atahu ɗum ɗo fof jaasa bi tayammumi fardin eeyi wa jaasa dagiima janasatun juulireede goski wa sunnatun e juulireede sunnaaji wa mashu mushafin e memireede kaamiilu wa qira'atun e janngireede alqur'aana wa tawaafun e wangoreede wa raka'atahu e darɗe ɗiɗi ɗawaafuɗe ɗum ɗo fof dagoriima bi tayammumi fardin e taamanaade farilla eeyi so tawii a taamaniima farilla a taamaniima farilla ina dagii tegaa heen goski taamanoɗaa tisbar tan goski adde ina foti juuleede a taamaamuye on juulirtaa goski ki wiitaake ko maa kadi taamanoɗaa ɗum gonngol alaa so a taamaniima tisbar haa pari juulaa haa pari walla taamaniɗaa takkosan juulaa haa pari so goski addaama iɗon takkee juulee oo taamaamuye mbo juulirɗaa tisbar walla takkosan ina dagii juuliraambo goski ki so tawii kadi ko sunna woni soko sunnaaji soko iidi en wanna ko sunnaaji rawaati buuji ɗi ina dagii ɗum woni taamaamuye farilla o tak ɓeydaa heen sunnaaji ɗi taamaamuye farilla o ina dagnanmaa oon memiraambo alqur'aana walla njanngiraambo alqur'aana walla taamanoɗaa farilla haa para mbangoroɗaa ɗum suudu kaaba o on ɗon taamaamuye walla ɗum woni raka'ata ɗawaafu o eeyi ɗum fof ina dagoroo e taamanaade ma farilla aw naflin walla naafiila eeyi jemma taamoɗaa njuulaa geeƴe tegaa heen naafilaaji kala ɗi njiɗɗaa he on ɗon taamaamuye gooto mbo taamaninoɗaa geeƴe o kono noon inta akharat so tawii ko ɗum ɗon woni ko sakkiti eeyi yo taw ko a jultisbar haa pari on taamaamuye caggal muuɗum goski kii ari yo taw a taami njuulɗaa geeƴe haa pari caggal mum njiɗɗaa heen tegde naafilaaji eeyi ɗum noon hay sonnde ko chafa e witiri fof tegaa heen naafilaa kala ko njiɗɗaa taa koye on taamaamuye farilla gooto
ay inta akharat taw kanko sakiti ta kanko kon didi kalden do fof tak chakiti gonta chagal dum woni a juli farilla o a juli rimbo na tamamuye mazhab malik en kalino dum gilato premier o wi la fardun akharu wana farilla goddo non wa in qusida haysondo kanjidi di fof afande tinoma di gilande adataamo la fardun akhar farilla goddo kay ala tegata hen masalan ataman ta ko tisbar njula dum ha para o taama muye kadi njuliro yambo takko san la dum non wa in qusida haysondo kanjidi di fof ganniino da haysondo gilande taamanto da tisbar o ganniida ha mido do anni yitamanade tisbar etakosan to mazhab imam malik rahimahullah sallata ya sallata farilla farillaaji didi julde taake etamamu ya goto he mazhab imam malik en kalino kon kambe be jaari wonde taamamu ye koko dangnanta ma waktu o koko daktinanta ma waktu o kono wana ko bamtata tajre kono non enen dal burden famde e burungol jogade dalil ko biingol wonde ko bamtata tajre tigi ay ala kulli hale ko e maliki yankobe de ay kono taggalu dalilaji cogama so ay dalilaji cogama alaari wotube fo ko dallinori ko a tawar ko wiibe wonde so neddo tamanima tisbar an tanka tamamu ye o bonani ina selli o juliro ye takkosan ala kulli halin ngoldo ko jogingol dalilaji cembudi ay ala kulli hali amma madhhab la fardun akhar ay jonnon hadede hatta wadde non so tawi a wadi dum non de tamododa ala jula tisbar ganniida ko tisbar e takkosan on tamamu ye goto julirda mo tisbar e takkosan hadede hatta wadde sa wadi dum non o wi wa badala thani ay wa badala thani farilla dimmo o boni ay dimmo o tan non boni mana takkosan o boni takkosan o sellani takkosan o sellani walaw mushtarikatan haysondo non ko dendunodi waktu haysondo ko farillaaji didi dendunodi waktu ay ko wayno tisbare takkosan futuro e geje kono sondo non di dendana waktu kay bonde dimmo o min babi awla o wi la beta yammumin li mustahabbin la neddo o julirta ay o wi do woni la beta yammumin li mustahabbin la dagaki o tega hen diya di kalno den to bita yammu min sabuta manade li mustahabbin wonande hunde yidande andi ga e jawti do joni biiden wajaza janazatun wa sunnatun wa mashu mushafin wa qira'atun wa tawafun wa rak'atahu bita yammu mi fardin ay bita yammu mi fardin jonnon ay wonande dido dagima awa ndutto dato o wi ko la bita yammumi li mustahabbin la dagaki tega hen janaza e sunna e masu mushaf e qiraa e tawafu e rak'ata hu dagaki tega di do e dow bita yammumi e tamanade li mustahabbin ko yida ay sa tamanima ko yida dum do ko yida tan ay dum do ko yida ko yida tan wade wana wonde shardi sellude dum ko ma tamoda wala shardi sellude dum ko ma challi goda wana shardi sellude dum ko ma tamoda wala ko ma challi goda kon so a tamani ma dum ko yida dagota ko tega hen he on tamamuye tega hen julira on tamamuye goski walla jangiraambo alquran walla mimiraambo kamil walla bangoraambo tawaf walla darde mumde ala sellata
ei kon do pameten non yoga e deft jarani ko eden kala baydo ko darsu Sheikh Khalil gonden kono en kala dum do yoga e deft njangini wonde so tawi atama nima wirdu sada wirdan no atama nima wirdu on tama muye julirmo farilla هذا القول غير صحيح كلا بدو دوم على جولد اي كلا بدو دوم ان على جولد جولد ما سلتا ساتامني ما ويردو ويردو وني واد ذكر سبو هدوم سبو تامنا دو دو شيخ خليل كدوم جانغيندو حالابي نون ان قالي ويد لا اله الا الله ويد استغفر الله جولد النبي كوكو ييدا wiya wiitaake shardi sellude dum ko taamaade walla salligaade kondeke sondo fo ataamaniima dum ataamaniima dum andi a fotaano wadde kono a wadi on salligi e on taamaamu ye abadan on hay goski juulata joon non taamaamu ye mo juulata goski taamaamu ye mo juulata sunna mo juulata naafila on hakkunde maa e Allah on ina juula farilla woni ina waawi juulde farilla farilla kon gande de do defte bindude dum cerno dum ko hunde hawninde o sharia meede ina riwi dum ina lurondiri dum ko jari wattude hakille ay be mbi non wonde ton sa tamanima farilla tan e sa tamanima din don wirduuji ha on tamamu ye juuldumbo farilla gol kongol sellani kala baddo dum ala juulde ey kala baddo dum ala julde hay Sheikh Khalil ko dum riwi do ey sabu en fofe de gandi tamanaade dum don tamanaade la ilaha illallah tamanaade subhanallah tamanaade julde annabi wana ko dum woni wirdube wiite wana tamanaade de do gede de do wiitaake de cellata wadeede so wana da tami kon sa tamani ma de do andi ko de jidaade ande gede ko jidaade jon non sa tamani ma de do gede sellata tega hen juldude on taamamu ye goski sellata tega hen juldude on taamamu ye sunna joni en baddama goto fo a waddama e Allah on taamamu ye kon holno on juulirta farilla holno on taamamu ye juulirta farilla kon deke do ko jumre mawnde paamen do te wodi dum be ganda ina ko dum gomi nananna e berde mabbe kono paamen dum sellande dum wodani wonani enen dutti dum dum ko nani ko Sheikh Khalil enen ko e malikiyan ko be biide ey te ala fof luuna luurondiraado kay wonde den gede dum don ko ko yida ey ko ko yida tan wona kon laabita yammum li mustahabbin ay ay shari o wi ay latata waqa fa sihhatuhu ko ganduda daajata sellude dum ala tahara witaaki dum do sellata so wana helabal ko ganduda dum do ko wayno wirdu wirdu witaaki wirdu ma sellata so wana da wondi elabal so wana da salligi kala chardudo dum a addi ko jiyaka e diina l'islam ay latata waqa fa sihhatuhu ala tahara o wi ay ka qira'ati muhaddisin ko wayno jangude alqur'ana tajraado bondan ay hadasul asghar wala ziyaratu waliyin gondudo e bondan e salligi bondan e salligi de ina wa jangude alqur'ana dursito wana memade dursito dursito jonnon so tawi o do o tamani ko ha o janga alqur'ana de o tamani ko ha o janga alqur'ana ayde o taamamuye o juulata farilla o juulata taw goski sa o juulata sunna saka non hanti farilla taw ko qur'ana de e joni hono wirete joni sa taamanima wirdu yo a juuliro dum don farilla andi dum ko xadaw bondo wondon ko jumre bondo wondon paamen don ko moji insha Allah kon dum Sheikh Khalil Halido wa lazima muwalatuhu wa qabula hibati ma'in la thamanin aw qarduhu ay darso non ina juutade puddo den do
en kaada do inshallah puditode walazima muwalato puditoroden do inshallah kaaden do labita yammumi li mustahabbin darnen do inshallah ha kala tuma jogiden jot fo so Allah jabi ay subhanak allahumma wa bihamdik astaghfiruka wa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin wala la ilaha illa anta subhanaka astaghfiruka wa atubu ilayka inshallah elle ko du wonno du'a u du woni kafaratul majlis en jejitani ay wa subhanaka allahumma wa bihamdik la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka والله سبحانه وتعالى أعلم